bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, en jetti jinnaɓe meɗen, en jetti seren ɓe halifaɓe, en jetti dendangal bandiraɓe fulɓe. Mbiɗen ko aadi bil aadi, salade aadi ɓuuri firtude aadi. Wadde hannde en jooɗima ɗo jande jiguiral pulago, nde wonno ko ɗum kewɗen wadde kala e saaha. En calmini dendangal bandiraɓe wattuɓe meɗen hakkille ha no fewi, wonɓe ɗo e leydi Sénégal e caggal leydi. Dendangal tan mo ganduɗa ina yeeɓa Pindi TV weltoro, en calmini ɗum en juurima. Kono kadi mo yettani sababu yettata Allah, sababu ko Daouda Moussa Dia, en calminimo, en calmini dendangal wondiɓe makko, en calmini Abou Samba Diom, nde wonno kanko woni tambiɗo golle ɗe. Samba Diom ko kanko heedanine kaɓirɗe ɗe, ɗum noon en calmini kanko e dendangal wondiɓe makko. Bandiraɓe, hande en jottimo ɗo jonde dingiral pulago, en jooɗimo ɗo jonde jokkidde yewtere meɗen, nde wonno yewtere meɗen ñandete ko hakkunde meɗen e kaw meɗen dono Sampaté. Yewtere nde welino weeli, bandiraɓe namditima ɗum ha no fewi. Ɗum saabi hande jooɗiɗen gam jokkidde yewtere nde, nde wonno to haaɗirnoɗo hawre hojomaji ɗi gasi. Kono koko foti yewtede, koko foti haale, ɗum foti haalde hen bandiraɓe kadi mbawa weltorade hen. Ɗum noon alaɗo mbatten, so wona dokken kaw men dono salmodira e bandiraɓe haade meɗen attode yewtere. Eyi, bandiraɓe, on calminama, on juurama, on jaɓɓama ɗo e Pindi TV. No mbiɗa ni jeenaba ko noon tigui kadi en garti kadi eywa humnude aadi ndi gadodirnoɗen ndi puɗɗinoɗen ina ŋakki. Noon bandiraɓe, tawi keeɓi hen weltare, ko ɗum tan ɗaɓɓanoɗen. Ɗin kala ko mbaɗɗen tawno welaɓe. Noon wadde en calminiɓe, en juurima, en jaraniɓe, nde ɓe nodditi walla deɓe ɗaɓɓiti kadi en gara jokken yewtere nde ha ɓuura famede. Noon wadde ɓe calminama. Tigui machallah, mbaɗa andi soɓe jeeɓima ɓe dañi hen weltare no fewi, nde wonno commentaire uji ɗi foof kaali ko yo kaw dono rokke yewtere ɗo e Pindi TV, nde wonno ko kalata ko ina wela ɓe kadi na heewe mabɓe nafoore ha no fewi. Ɗum noon en calmini denɗi meɗen hono jarata Abou Sow. Ko weltanadema tan kaw dono e jarnadema kadi e wiide ñene hen kanuɗen koye caɗele ɗe ganduɗa hande médiaji ɗi kala gummiɗo haala e meɗen, haala kadi e président ji e leyɗele ɗe. Nde wonno ɓe mbi leydi Sénégal laamiɗo ko pullo leydi Mali, wona leydi Mali, leydi Guinée e Gambi, e won leyɗele goɗɗe hande kala Nigeria en, Nigeria en kadi ne heewi ha to Guinée Bissau. Ɓe mbi kadi hay opposant ji ɗi kadi ina heewi fulɓe. Ɗum noon kala e mabɓe gummiɗo wiye fulɓe jogori heɓtude Afrique. Holko kalɗa e ɗum ɗon, nde wonno hande ko ɗum jooɗoriɗen ɗo? Eyi, kanjum kam en kaalino hen seeɗa. Wiide nde wonde fulɓe laamima, fulɓe ko laami kono heewi eɓe keewi, walla wiide nde wonde fulɓe keewi heɓtude Afrique, ina wayno kanjum kam koye leñol hee ɗum woni. Ko leñol ngol woni ngol annda hoore mum hen baŋnge no feewi. Eɗen jeeɓi ɗum, en mbaɗani ɗum e hakkillaji men. Kono noon koko woni e hakkillaji hoddiɓe men fof e nder Afrique. Sabu ɗum ɗon wona joni fuɗɗi. Sen jeewi waɗinɗo saaha ɗe siku tour en laami ko mandinkoɓe, eywa nden leydi Perfida Diawara ina laami leydi Gambia ko mande, eywa leydi Mali ndi on saaha kadi ko Moussa Traore en walla woɓɓe fof ko mandinkoɓe. Kono noon hay goto hen haalani ɗum ɗon. Eywa Guinée Bissau aussi mandinka laamima ɗum kadi e yontuji gooti. Ɗum fof waɗani probléme. Eywa ko men ko noon en kaalin ñandere koko heɓla, koko jooɗana jonde wiyeede yoɓe ndeeno woto en garde e laamade Afrique. Waɗata noon tan ko gooto woyi ɗum tan haa laaɓti ko gooto, woni France. Nawri heen noon Europe, sabu eɓe ina jogii tan ɓe ngannduɗaa kamɓe e maɓɓe kadi njiidi ko ɓe baaba. Eywa leyɗele nani heen, liƴƴinani heen toon to France to, ina jogii leyɗele espagnol en, italie naaɓe, walla anglais en, kamɓe France en ɓe fof ko ɓe liñol gootol kamɓe ne on baŋnge ko ɓe ɓiɓ baaba.
wadde non wonde be ummi ngam bamtoyde leyde leydeele mabbe goor fuf immi yaade faggo yaade ngam arde fewde leydi mum e on saa tawi afrique no woni aljanna mbo allah waɗi ɗum ha joni o ha joni ko aljanna kam leydi ndi afrique ndi hayso tawi africain o natani aljanna woni kam koye aljanna leydi ndi kam leydi aljanna leydi ko aljanna ko yimɓe guurani tawa aljanna eywa joni noon on saaha eɓe guurno guurdam aljanna mabɓe oropo on saaha ene heewi caɗele no fewi leyɗele ɗe gonako joguiɗe ngaluji mumen ko liggoto ɗum kono heewi doole ma gandal manggal e matériel uji kaɓirɗe mawɗe gara de mbawa yaltinde ko nafataɓe e nder leyɗele mabɓe ewa leyɗele glace leyɗele kaaƴe leyɗele ɗe ganduɗa ngalu mum koko woɗɗoy e nder leydi ma min mbiɗe ni gandal manggal afrique on saaha kañum sa reemi a ñamat sa remani sa reemi e wuurat sa remani e wuurat sa ayne yanina e wuurat soto sa sohli tewu a ƴettat gawal ma walla lañal ma tan naata e ladde mbara lella walla mbara tewɗo walla mbara wandu yaaha ñamoya donc ɓe keyɗani ɓesnoje no goodi liɗɗi ɗi e jogade hen gandal manggal ni jarani hayso lotol ma cettuɗa timɗa e cangol tan ma waɗum limguitti ma juwa ha ɓoya daña hen ko cakkudi yaaha ñamoya wadde sa reemi seeɗa may dañ ɓuude jeyeje makkari daña fof wadde jomum en ko harnoɓe anda heege don ko deɓe gari noon haaɓe jiiti leyɗele men ɗe tawti hen kadi ko mbi koɓe mbiyata kadi kilima ɓurɗo moƴƴude ɓurɗo welte o kadi koye afrique woni yanti hen kadi leydi ndi ndi woni leydi ndi ganduɗa kadi ndi ala lebte ɗuggittoɗe e leydi motta yimɓe eyyi ko mbiyata ko tremblement de terre eyyi koɓe mbiyata ko catastrophe uji tan goɗɗi ɗi ganduɗa jeygue tan joni europe ha ɗum gonɗen ɗo jeygue ne ummo tan yana yaaɓi yaaha ina ñaama hay leɗɗe kecce ndum kam accata ko yoori saaha saaha foof ɓe keeɓa ko mbiyata hen ko duldulendu dogoru tan dogo tan vitesse mo ganduɗa ko heɓɓi foof duƴƴital kuɓeje duƴƴita auto ji fo lappa saaha foof maaje mabɓe glace o ta saaya wonta ndiyam naata e guure loppide guure ɗe halkaɓe ko ene heewi ko ene heewi ko boni toon ko ganduɗa welani wuurde ɗum foof noon ala e afrique wadde afrique ko aljanna mbo allah waɗi ko ɗo kadi neɗɗo adi tagete koye aljanna o ɗo ɗo afrique ɗo baba adama taga ɗo jeeya ɗo neɗɗo adi tagede wadde ko ɗo woni leydi mamari ndi ganduɗa kamɓene won hen joguitto hen wadde ko leydi mabɓe kamɓene enen fondeni ɗum ko leydi yimɓe foof bon joni noon ndeɓe gaare leyɗele men ɓaleɓe afrique hen ɓe tampinaniɓe ha fotino ko fulɓe tampiniɓe yidde heɓde fulɓe ɓe addaniɓe caɗele saabu wonno kuuli ɗi ganduɗa ɗon ɓe donku ɓe donku heɓde ko ma ɓe duttito e hoddiɓe fulɓe ɓe ɓe tartoyiɓen ɓe jaggui ɓen ha ɓen jebbili nde ɓe doori wiide kamɓe jeeyi leydi ndi walla pullol tumbiɗo ɓe nawri ɗum kono kañum kam eɓe gandi jaɓani jebbilaki ɗum noon mbaɗo hen feder ko haali kaɗo haala holli wonde ngol ɗon leñol kam ngol wona leñol bawgol jebbilanade men jaɓana en ko jiɗɗen ko kadi kongol leñol ngol ganduɗa kadi ngol heewi doole eɓe keewi kadi eɓe caari kala ɗo jaaɗen ma en tawɓe toon e nder nokkuji ɗin ɗon wadde pinal kadi gongal e haqqillaji mabɓe ɗi tawɗen ɓe tawi men kadi gandi caria ɗe jogui ñawoje jeeya fumiti hen fototoro on saaha saria ji goni toon wadi ko ñawoje wona ko wiide neɗɗo tan waɗa hay sinno ko ɓi almami suusaya tan ƴetta debbo janan loppita ɗum walla ƴetta jawdi janani tan loppita ɗum ko juɓɓudi eywa kadi cheikh souleymane bal wino kadi ko yo yimɓe cuɓo koto ardade eywa ɗum tawi on o saaha europe o ala ɗum ko dictature woni to laamu dolndolago woni toon ko min jeeyi min tawri mamiraɓam min haɓɓata min tonggata wandi wadde pecce ɗen sen peccaka ɓe mbawa dañde sagoji mabɓe ɗum waɗi noon kanko e hoore makko gila nden tan o huccite men o ƴeewi e tawi won fulɓe ñiɓɓe hoɗɓe janguɓe ɓe ganduɗa gollirta ko sariaji e remru e karallagal ngal ganduɗa fulɓe jeeyi ha gaddi yoɓe gono okkateɓe jamɗe darano en toon yoɓe gaynoye jawdi ndi ne andi yoɓe jaaha e maaje e jaltina ko woni toon e guura e nder maaje ɗe yoɓe ɗo gon renoɓe men to banggue politique yoɓe ɗo gon joguiɓe affaire guuri ɗi ñobba ɗi pewdana en no guurɗiɗen ɓeɗo yo ƴettu bukki ɗi caña ɗum mbaɗana en comci ɗo ɓoranɗen
lehe jambe goddum ko sehobe mudum dum fuf en badino ko ganduda leñol ngul wawa wonde ko ina yaha ina yilo yoy leddi goddi wayno wobbe yo ngar pewna dum wala sakki gol to leñol wala jawanbe leñol ngol to bangi politique kam tan gandi dum yobe ngar be ballan en jubnirden politique men wala maaje de sen yidi taccudu dum wala sen yidi yewde woni to ne ngura ma jene leñol gol ngol ben ngarden awo mon ballen ala tay fuf eden piwdi kono mbiyata ni eta timmudo nda gouvernement timmudo diine o kadi woni diine timmudo kono kay lambe be lami lami men hande be ben ko ko kambe buri nafti e men woni ko woni ko be ganda enen so goto e men lami ma nafata leñol mum nafata leñol leñol nafata leñol mum ko fotale ñun hande ko makki laami ko e be gandi ala fof ko makki wadani fulbe ha buri ko wadani ko heddibe o watte somi debbi famde wadde ko be tognata walla be binda mejaaji be ndara tan ko laawde en batte e be ndara de dilla sen be jidi tan ko dilli dum be ciokle meden be jidi ko dillinde men be jidi kadi ko wadde fere kambe be kutoro kongol ngol to ngol feder ko wino ngol be pay kam den be hoddibe mabbe peccel den o yetti non mbibe be mbiden be nyibbe jogibe be materielu liggoto gollobe be hono mbiyeten mi nyengbe men be no mbiyeten ni torobe be no mbiyeten wobbe be mbibe do jeyaka e fulbe be wona fulbe ko tuhulore ko dum addi to ko wadi gol kongol o fewi dum ha fewi administration français non kutro dum yi handi ha yimbe dine be ne naati hen yimbe heddibe jabi dum wonbe be dane may fo batti wiide kan wona fulbe ko di fulbe ko aynaabe wadde be don kam o dañ sens ko wino ko yinno ko dum e ngurna mak dum woni haa e duubi boyaani tan yewtu ndoyden e ko e men tawden dum do yaata parce que ay wonno ko do wonno e senegal ko do tan dum woni mala burkina faso ful burkina be gala hal pulare tu lora ko wiete ko be do ko lawbe wonno be to mala nigeria dum mala ful be guine dum mala ful be haysino ko mali o e hore mudum ben fula bu su ya fula bu ngim fu mo to ya ful do ful fu mo wadde wadde somi debi famde kadi hay enen en der koy meden be ciendi en sabu joni ko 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 leddi leddi dina na ciedan ada yi en neddo wi ma min mi ko mi torodo mi wona pullo wala ko mi ceddo mi wona pullo mbele dum don wona kambe ngaddi dum bo ma en ngaroy hen dum kam biiden tan kambe kam be pecci en be pecci en be fici en kanko kanko wonno faandare mabbe ko o wadi tan ko wiete tukuleur don o wada ni na biete hen do joni enen ma bu be toro be sakede ala dum ko enen badi ko e men dum ko enen ciende dum ko hala ngor dum ko sene hala yi ko e ko e ko e men kalate kono wana kanko addi dum e men ko addi ko e men ko feccude men leñol ngol wadum leñi didi addil so wiama tukuleur taw tukuleur en be ina tun ma bu be sakebe be wayluube be be torobe be so wiyama polen yegede so wiyama fulbe be ne may taw ton wambaabe be may taw ton lawbe ne gonde mumen e waylu mumen hay fulbe dum do fulbe guine naabe kanyumen dum den yettira ko bangi wite ko fulbe fulbe futa fulbe futa jam bon jondo dum fo kadi dum ton fo kadi ko enen won banga mona kanko wona kanko jeydum wona kanko dum dum ko enen baddi ko enen enen baddi me koy bo hay fulbe futo be de ngari do yetti ko ko feder bo anoko be kuturi dum wonno be tawi ko enen biye non eden jebi sabo dan nan do pullo fuu wi ko siddam tukulo rujo ko tukulo rujo on mi golli dal tukulo rujo so wi pullo tan wo be gera pullo o kambe ne ko dembe bi pullo kono wi o be hore mu en be ko hal pulare wala wiete be ko tukulo ran be biata ben kambe ne tukulo ru en parce que tay ko ben biye tukulo ran en jabi wiete tukulo ran wadde don hanti do kam ko fere makko de joni non ko yahata ko ina wi'e fulbe ne laamo ko yaara ko no wi'e fulbe nan kibi heptude afrique o fof ko ko wino ko yobe dendin men e hoddibe men ko dum woni ko be fuddi den windande woni be fuddi to joni durtitade durtitade woni hoddibe men afrique heddibe yobe mbat men bangi hen yimbe be ganduda eden keewi dole dole so be ko no way hewde dole ni rendi rendi men enen fof e arabebe e leddi goddi fof laami dum men so wi ngol do leñol ko ngol de fodgol de rentede so be dentu yi jango e jam
kala ɗo gonɗen ɓe mbaɗat man balie wona ɓe pitta ɓe pitta kala biyeteɗo occident garnoɗo joni colonial fo ɓe pitta ɗum ittu ɗum ɗo beddo ladde wadde koddiji men o jogoto kulol ngol sikki ala hen wadde beela eɓe mbawa famde noon joni beela sen laamima laamoto ɗen tan ko noon no goto e mabɓe laamorto ni ko noon tan laamotoɗen walla beela enenne keeɓiɗen laamade no occidentau en ɗe laamorinoɓe ni wadde ɓe maccuɓe resendirta e mabɓe yaadata e mabɓe juudata e mabɓe jumaji ɓe cuusa rewde ɗo on rewi jotta ko ɗon juuɗi beela enenne ko noon mbawiten so tawi ko noon mbawiten yooɓe kaɓe men woto yooɓe calo yen laamu kono so tawi ɓe jii enene mabɓe ndendi jumaji ndendi jamaji ndendi bureauji politique ndendi foof ndendi woto ɓe mbiya ɓe puuye kay ɓe nana ko oyto wiiko taw oyto ko intérêt mum haalata ko noona intérêt mabɓe kamɓe ɗum woni ko mbimi noon so tawi kadi laamiɗo e men ittat jawdi ndi ko leydi foof rendi ina totta leñol mum wiya kadi attention ɓeɗo so laamima ndeke laamoto men ndeke mbawata men ɗum ɗo foof no jari ɗuminde kono so tawi eɓe gandi laamɓe men ɓe ko nafataɓe ko nafata ɗum koye men ko koyel moro koye koyel moro makisal kala ko wawi waɗande ɓiɓɓe fulɓe fulɓe mbaɗanini ko ɓuuri ɗum wadde noon joni so tawi o waɗani fulɓe way kono omo yowaɓe kono wona embo itta gueɗal e jannal eɓe tottaɓe wona jawɗi gayi mabɓe ɓe ndendin ɗo ɓe mbiya ɓe joɓana ɗum ko fonno yoɓde milliard million ngaji ha wayn leydi wona fuuta foof walla leñol ngol foof rendijinganimo wadde kala ko wawi wadde to banggue politique parti makko no wawi yaade tan ha wiya bon min joni noon ɓayre ɓeɗo ko militant jaam ɓuurɓe daranade ɓuuri walludimɓe mbiɗeɓe wallaɓe ɗum ɗo par ce que hunde ko intérêt kono hay ɗum jomumen mbaɗata mbiyata ko so mbaɗi ɗum nden mbiye jingi nden mbiye naggam wadde wiya neɗɗo ko bandu voilà koɓe cikkata ko kamɓe ɗum wodani e men enen laamu goto e men ko mataw so wiyama kañum laamino weeli so wiyama tan laamiɗo koye men jeyano weeli kono nafde men nde kam ala hen nafoore alana nafani ala hen mi anda noon mi suwa andude no gambinaji o laamori gambinaɓe ɓe mi yiyani guina bisa wonaji joni fuɗɗi laamu mi anda laamori kono mbeɗa andi makki kam e ni e laamiɗo nigéria o kam ballari fulɓe goppi heddiɓeɓe ina ponno noon boom hay walludeɓe saabu ko fodde ko fodde ko kamɓe golli ɗum gollari ɗum parti mabɓe kamɓe jingani ɗum kamɓe mbaɗani ɗum hunde foof yo waɗan ɓe kono ayi heddoto ko kamɓe ɓuurata famɗude ko mbaɗana kono noon ɓeyto kalirta ɗum ko heddiɓe ɓe beela nana ɗum e gandijimumen ɗo pullo yiya foof mbiya ndentoɗe o jeyaka e men ko colonial ko jiɗɗo men laamade ko jiɗɗo men halfude ha ɓe kutoro helmere fédérbe nde adda fitinaji kaɓeɗen e nder men kam enen man jaaha ɓoya woɓɓen men mbiya woɓɓen men kadi nin ɗo mbiyata ko eɗen kewi yaade eɗen mbiya fulle fullaɓe lamɗam enen jooɗi enen ɓuuri enen ɓuuri ga enen ɓuuri to en potani noon wiide tawi neɗɗo foof so ari laamade afrique ken fecciɓe weeli neɗɗo metti neɗɗo en cuwa wonde gotum hayde Ablaye wadde laamide wonko wonko ɓamti e leñol makko ko alano ɗo o jingi ha yooɗi o ɓeydi hen ko alano ɗo sengor waɗano ɗum abdu waɗano ɗum kanko adi waɗi ɗum wadde so makkine so ari so waɗani ɗum leñol mum yo jaaɓe so baro waɗi nunu yo jaaɓe afrique ko noon yaari heddi noon ko ina wawi wiyede wona noon foti yarude mimi yadani ɗum mimi yadani makki yo jingan men ala laamotoɗo fo yo jingan leñol mum min kam mi yadani hen kono noon goto fo yo okke gueɗal mum woto o ɗawe woto baaɗi ɗi woto baaɗi ɗi liggo totte ye ndinkaji na ñaama nani ko wandu liggi foof yo yoɓe liggeyel mum ko gaɓɓolel mum wawi moftude ko yo yaltinan ɗum tan totte won hirade mum kono noon so ƴettude leñol aɗa fawa ɗum e leƴƴi goɗɗi ɗi so tawi ko gam laamade ma mbaɗirɗa ɗum ko a waɗani gonga tawi ko ɓen ɓuuri hulɓinade walla ɓen ɓuuri ɓattade tubakoɓe walla ɓen ɓuuri lemsude tan ƴetta aɗa yeta aɗa itta gueɗal ɓe heddiɓe aɗa totta ɗum ɗo ko toñanke ɗum woni noon koɓe kalata ko so enenne sen mbawno woni politicien ji men ɓe sinno kono koɓe yontaɓe ɗiɗo konguɗi kamɓe jabtoto ɗum minen somin jiiɗi ɗum jabtade allah ɗo min jabato par ce que soɓe joɗiɗima joni ɓe noddata men daraniɓe leñol ɓe ala hen ɓe noddi ɓe ɓattini ɗum
ina miijono dum hono batten taw heddibe be ben tono en jogini leddi godidi ben en joti conseil mon battin dum dum be mi gandi dum sahaadi biada ho ko gaddo fitinaaji ko jingo taw non ko wadate ko ko ton fitinaaji ngoni minen ko minen ngoni etatoobe reglude probleme o mbela goto fuf heba ko jeyi ko donc wojea o hopot gorfo to haa mi gorfo to ke kono se serer laami mo yo jingan serra so jolfo laami ngal jolfo mandinga laamol jingan mandinko nguur nam men mojjata passe leedi ndi ni waawa feccaade en becce goto fufu yo totte ko haa chaadele woni koy men chaadele woni koy men woni koy won be dum do politiciens di men ngalana en nafoore to Allah sabu jeewta ko kala hen gondo e laam fotno ko fot dum do fotude bandu men heedo dum de wonno yidande hore ma wana anyande bande wana anyande bande kono be potta chaadele de ngon koy politique dum gam jinmi don haalande ma tan ko windobe jaydeji ene biya fulbe kibi ko laamade afrique be mbawa dum salade non mbaa dum salade ko Allah wadi ay cameroon pullo arta laamatun ay burkina faso pullo laamatun ay niger pullo laamatun te dum goyta ko ay guiné ko be jidi be chali ko fop pullo laamor guiné pullo ko garo laamade mauritanie hore mudum ala ko mbaawi hen ko ko arata heddoto ko mbela kabe jahabe no jagga pullo obe toño dum lettu dum ñane ñane laamo yi mbela kayna ar darto no wiara yopto wala jewata ko min be do mi yoptindirta e mumen mi maslo ndirata mi no jodori min ko dum jinnim pullo jagga e ngandi mum min ko jaggum e ngandam ko wana mawni kinare kono mbeda fellite e fitanda min heddibe be ko biko ñam africain heddibe so wana enen balli be jahata dum tubu ko be fo no ngandi dum tubu ko be jida ngaren e jonde laam sabu be gandi ko beeto mbadate jaba ko ene nan jaba sa dum gandi je be gandi be burani men gandi je be gari be leede be gandi no mbade be gandi no be taw e be gandi kadi boy gol men wondi kadi leñol ngul ganda kambe koy mabbe won be ganda ene jibi dum nanen der europe koy fulbe be jalti wobbe nanen asi koy fulbe be jalti arabe be do mi yewi ha yotti annabi yoga be mabbe ko fulbe ngoy jinna mon ko leñol boy ngul mangul ngul allah acci do sumul yi non hangol faima yo be gandu ko ngol iftoy so ngol ko iftinte ngol fo non ko ko be mbadata ko addanta men moddere ay enen ko mamiraabe ay wamba be biata ko do bele hebe gardien wase e be ndewa hen kono be ganda ni ko dum firti kono leñol fulbe ngol gandudo dum fop afunta punta dum nyaama jawdi punta dum laamada dum punta dum kepta hay gese mola leedi mum kono dole kebata e deu fun non hay debbo ma pullo ma dessa o tan bi debbo ma debbo de kala de gojjinda gida sa fu da repasser ma med yoptima arandi kala dum yoptade mo kongudi biete di den gibi den bi ma barkinta denan kude da denan nata aljanna kono so wonan dum hay hen debbo goto hulan banu gorko ha wadi gam hunde be suci yoptade ko pita di bayno ta gandirta dum tan ko jomu yalta ya jere wala ya dum sagat gorko goddo tambo jakale toni dum fiidum ha ya baymu walla na la dum non wadde bele hebe o sino be ganduno be etoto en belate ay ko be batti en fiide ko ay fulbe cuppiti man der algerie hande heddi ko be biye fulbe pinal gal ko pinal safal dem gal gal dam gal safal ko be ngandi gi yamma be gi fulbe ay fulbe mali tampinande tan be cuppiti be puddi bu halde yimbe tini de algerie na wadi fulbe libina be puddi mo si fenge puddi fenge ande joni enen heddibe fu ko be piata be bande sino fiatan ko dum wada mi booyi dum wiide ay nafata en tan woni bone fuf ko ngata wutu en be ay be kurden be tan moman ngutta na biye wande ko fulbe fulbe rimbe enen buri do enen kan yimbe diine enen kan yewal dum do en be en nyaamata na la en jaar naatu en mabbe goppen ko men ko en naata e mabbe bayro jam kono skala de be gujjini gite be mbi ma jotta ko do force may wi ma do do ma yammi non mi jordo ha Allah tawami do ko non Allah wadi leñol ngul dum non ko be mbadata ko min kam mi metina dum jimmi non ko ganden ko e men ko beddoto ko dum ko be kulata ko be mbaa dum dadde pula la ma to la ma rega en laamata fuf sabu leede de ko enen je a leede de ken jeedi enen wona joni kalde ngarden do tarikaaji nen do bindaadi nyoldi biidi bof fulbe de ngara ne do wona joni 8000 ans avant Jésus-Christ eden en nguri
djuna jeetati hadi annabi sa djibinede fulbe nane der adune tane der afrique der afrique wana asi wana europe wobbe biira fulbe ndiafa te ben do windube professeur en mawbe haari lote en waabe hen David Colson en e haari Bray en be do ko windi yankobe mawbe be ko kaali kono laabi tigi machallah gandal hebama do wadde hojomaaji meden gasi ha laabi dum non kongol ma cakkiti gol gol mbasito da bandirabe mbasito bandirabe tan ko etoden yidde ko e men tigi etoden yidondirde etoden nafondirde ko kalaten wono gonga e meden kala ko kalaten wono gonga e meden nduysondiren ngidondiren battondiren gonga tino den non mbasen tonde hoddibe men woten gojje woten gojje ko be mbada kono ko be mbiada ko be mbada e dow men kam cialoden ha njoden e leydi bande mo jiida rokku dum fodde mum ko diju ma baleji goddo mo wona mo o rokku dum gedal mum reddi dum teddin dum so wiina toñ ma na wiina yabbay dow ma sal yabbi ne dum fofte woto jabbay goto kam yabbay ma tan fijirma kono non woto jodo ada toñi sabu don ina jeeno e harmi jeedi fulbi na karmin toñci woten toñi ay goto tatat kono non toñede na yawende en tawani dum en tawani calo den dum ko be kalata ko nofla den dum njangen non ha hewa njangen mbaden fere non laama den kala laamido e men hade men duftude goddo ko woni jikuti ko boni ko no way fof njangenen ha tin so aussi poden goddo batinen woten jab hay goto hepto dum e juude men dum ne gongo heddi ko fof ko tiaga tigi machallah yewtere meden na gasi halabi dum non wadde en calmini hono Mamoudou Adama Diallo gondo toto Angé en calmini kadden dangal bandirabe makko e jinganabe en calmini koreji meden Mauritanie de wonno en calminabe kala sa hono jinga agrisa to deshrak mongel haynu ko hen en goppani mo limti kala juuma dum non Hammadou Deddi ba salminama kadi ajura bandirabe haadi biladi salade adi buri firtude adi yewtere meden ha gasi ha laabi dingiral fulago ha ñene wonde so geno ñaawi